بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الأخبار وحكمها. قال المؤلف رحمه الله: باب الأخبار وحكمها. الأخبار جمع خبر، كالأسباب جمع سبب، والخبر في اللغة بمعنى النبأ، وفي الاصطلاح هو ما أشار إليه المؤلف رحمه الله بقوله: والخبر اللفظ المفيد المحتمل صدقا وكذبا منه نوع قد نقل. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, o yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, babun al akhbar wa hukmuha. So en winni babun, ɗon haray al akhbar wa hukmuha, ma babul akhbari wa hukmiha. Ma waɗen idafa, ma waɗen mubtada e khabar. Dambugal yewtaygal fii kumpite ɗen e ñaawooje majje, khabaruuji ɗin. Khabar, enen ko non wiyeten, ko heewɗen wowlude ko khabar. Ma kabaaru, ma kibaaru. Kono fof ko lasili konngol Arab ko khabar. Ko humputugol. Woni khabar ko goɗɗo wowlugol huunde, wowlana en huunde, nde tawata enen hari en tawaaka haa waɗi. Eggangol en ko waɗi, maa yeeto en huunde waɗaynde, huunde kaari waɗoyay. Janngo mi yahay Fuuta. Ɗum ko khabar no. Hanki mi yaano Fuuta. Huunde kaari wanno hanki Madina. Ɗum woni khabar, ɓay neɗɗo piiji ɗin waɗay e ɓaawo makko, ɓay neɗɗo ko nokku ngootu o wonata. Wata la yakunu fi amakina mutaaddida fi anin wahidi. Neɗɗo wata wonde e nokkuuji sertuɗi fewndo gooto. Tawa himo ɗo, himo ɗa, himo ɗa, himo ɗa, kanko tigi. Jooni non, saa'i wo saa'i piiji no yande. Saa'i wo saa'i piiji no yande. Jooni ko honno o anndirta goɗɗum waɗi nokku kaari, waɗi ɗa, waɗi ɗa, waɗi ɗa, waɗi ɗa? Ko yimɓe ɓen egganta mo. Ko tawaaɓe haa waɗi ɓen, ko ɓen yeetotoo mo. Ko ngol yeetagol ɗon, ko ɗum wiyetee khabar. Ha, kaari yeetike lan dey, wo kaari no wi'i mi huunde kaari. Kaari yeetike lan dey, wo kaari waɗi huunde kaari. Kaari yeetike lan, wo huunde kaari waɗi. Imma ko ko feƴƴi, maa ko ko aroyta yeeso, maa ko ko woni e waɗde fewndo ɗon, ha, kaari noddi lan ɗo wo suudu no sumude nokku kaari. Kaari noddi lan ɗo wo kaari no faɗɗa. Nani ko woni e waɗde fewndo ɗon. Ɗum ɗo wiyetee khabar. Jooni non ɗum ɗo enen ko ka wonɗen e janngirde jaanibu ɗo ko senngo telen dalilji ɗin, sengo diina. Kono, no haani ka naftoren ɗum kadi e nder ngurdam men ɗan. Jooni, kala neɗɗo arɗo wi'uma huunde kaari waɗi, ma huunde kaari waɗay, ma huunde kaari no waɗude, o yeetike ma ɗum. Qaayida ko janngeten ɗo kon, gollitir. Honɗum woni ɗum? Kon ko o yeeti ma ɗon, no waawi wonde hara ko goonga, no waawi wonde hara na goonga. Idan, kala ko yeetaɗa waɗiino, ma no waɗude, ma waɗoyay, yeetaɗa ɗum, ngol konngol ngol yeetaɗa ɗon no waawi wonde hara ko goonga, si ko ko feƴƴuno hara waɗi, ma hara ko ko fewndi hino waɗde fewndo ɗon tigi, ma hara ko ko waɗoyta. No waawi wonde hara na goonga fes, goɗɗo no yeeto ma huunde kaari waɗiino, tawa rew kulle jemma, tawa waɗaali fes. Idan, ko ɗum ɗo wonde nge janngude fii mum. Jooni, e nder diina kan, e nder daliji ɗin, no woodi ko tawata ko ko waɗuno ado enen en woodeede. Ɗum fillitane ɗen ɗum. Huunde kaari wanno nokku kaari. Ma'araka, gere, kaarijo ko nokku kaari wanno. Ko kaari en, kaari en tawano. Ko ɓee ɗo fooluno. No woodi ko yewtaɗen, ko ko araali taw. Lette gaburu. Enen en anndaali taw, en yi'aali. E neemaaji gaburu. Ɗum ɗon yo Allah hollu en. Immitagol, hasbegol, aljanna e yiite. Ɗiɗo fof ko yewtaɗen en humpitaama wonde ɗum waɗoyay. Tayib. Jooni noon, ko ɗum woni yewtude en ɗo, o anndi jooni, ka dalilji, woodi dalil yewtayɗi, no minni noon huunde piiji ko feƴƴunoo, no woodi dalilji yewtayɗi ko aroyta yeeso. Jooni noon, si aroyi ɗen kumpitalle, habaruuji ɗin arii luutondirgol, tawi ɗi waawataa ko hawtitaade, ko bee ƴettaa goɗɗo, accaa oya. Ko hombo ƴettataa? Ko ɗum janngeten ɗo, annden dolnugol taho humpituɗo on, dolnugol humputuɗo on e dolnugol ko humpitaa kon. Anndi jooni, haala yewtaaka kan fii mum e yewtuɗo on. Fii yo ɗum wonu goonga, yewtaaɗo on o jaɓa. Ndaarete tawa yewtuɗo on. Ndaare ko o yewti kon. Si tawi yewtuɗo on no holni ko o yewti kon, haqqille no jaɓi. Inne, ha, ɗum ɗo ko goonga de. Kaari o hooli ɗum ɗo, kono min do miɗo hooli. Min do miɗo jaɓi ɗum. No waawi tawa ko o yewti kon no jaɓini, kono kanko yewtuɗo on o holnaaki. No waawi wonde ko, kono ɓay ko kaari wowli, min do min ɗum ɗon, ko ɓe mi vérifiya. Ɗum ɗon min mi hoolaaki ɗum few. No waawi tawa kanko yewtuɗo on himo holni, kono ko o yewti kon haqqille ƴetta. Ha, ɓen min mi hutaaki ɓen. Kono ko ɓe wii ɗo ko, min mi sikkaa ɗum no waawi wonde. Mi nanaali haa hannde ɗum. A, kono noon ko Alaaji kaare maaki, Ustaas kaare maaki. Ha, min, haa hannde ɓen wolnaali lan goɗɗum mi sikkiti, kono e ɗo min ɗum ɗo, mi ŋalɗi. Ha, ko ɗum o faala e yewtude ɗo. Kono no woodi e yewtooɓe, si ɓe yewti tun, si tawi ko ɓe yewti kon haqqille no ƴetti, a sikkitataako hannde kadi. A sikkitataako fes, a, ko kombe, ko kaari yewti. A, ɗum ɗon, ɗum ɗon ko pellet. A, pellet ɗum ɗon, ko non woniri. Tayib. O wii ɗo, kanko walli fii ɗon, Babu al akhbari wa hukmiha. E dambugal yewtangal fi khabaruji ɗin, e ñawoje khabaruji ɗin. Al akhbar, ka konngol Arab, al akhbaru, khabaruji. O wi ko jam'u khabarin. Koko mooɓa, ko buy, gooto mum ko khabar wiyete, khabar. Humpitande. Si woni buy, wona kumpitalle. O addi waznu muɗum wano asbab, sabab. Al asbabu, sababuji. On ko buy, mufrad mum ko sabab. Al akhbar, khabar. Al asbab, sabab. Al anmat, namat. Hein? O wi noon, "Wal khabaru fi lughati bi ma'na an-naba." O wi khabar ka haala Arab, e ma'na muɗum no way an-naba'u, ko khabar. An-naba'u, anba'ana e akhbarana bi ma'na, ko ma'na gooto. Wa fil istilah, amma noon ko wiyete khabar kon ka istilah, ko karama ko ɓen kañum firiri ɗum ɗon. Huwa ma ashara ilayhi al-muallif rahimahullah bi qawlihi, ɗum ko muallif on tigi ko o joopori kon konngol makko ngol, ka o wi ɗo, "Wal khabaru lafdhu al-mufidu al-muhtamil." Ko wiyete khabar, ko konngol nafayngol, yani anndinayngol, humpitayngol yewtaaɗo on. Al-lafdhul mufid, si maarima innima ɗo kaari maayi, lafdhu mufid. Lafdhul mufid, hara yewtaaɗo on, o wiyata, "Hi, mi faamaali ko wiɗaa ɗon ko." Gaynutu. Si min ha kaari, mi darike ɗon. Ko lafdu. Kono na mufid. Parce que ara eɗa jentiti ko honɗum heedi yeeso ɗon. Ha, mi fotti e kaari ɗo. Mi darto ɗon. Ko lafdu ghayr mufid. Ha, si a yahi ɗo o. Si tawi Allah walli ma, ha a yiidi e kaari. Si mi dartike ɗon, hara lafdu wona mufid. Ko a landoto kisan, i, si mi yiidi ko on watta. A weltoto. Mi khabar on hara arani ɗa. Idan, ko wiyete khabar, ko konngol nafungol, mi mana ngol timmi. Kono al-muhtamil, hingol rondi, no gasa. E maggol, no e nder maggol, ton sidigan, ingol rondi goongugol, wa kadiban ma kidban ma fenande. Ko konngol, ngol tawata ma'ana mum on timmi. Ngol konngol ɗon no waawi hara ko ngol wowla kon ko goonga, no waawi ta ko ngol wowla kon na goonga. Minhu, e nder maggol kangol konngol tigi, naw'un e noone kadi nukila gonɗi e gaama. Ko ɗum ɗo wiyete khabar, ko konngol ngol ma'ana mum timmi, hingol ronditi nde e nder maggol ton, ko on gasa wonde goonga, hingol gasa wonde goonga, hingol gasa wonde fenaande. Fi dhatihi, minhu, e maggol kangol tigi. Wi hadha huwa al-khabar, ko ɗum ɗo wiyete khabar. Kullu ma ihtamala as-sidqa wal kadhiba, kala ko tawata no waawi ronditaade goonga ma fenaande, li dhatihi, kañum e dhati mum tigi, fa innahu khabarun, hare ɗum ɗo ko khabar. Wa ma la yaqbalu dhalika fa laysa bi khabarin, ko jaɓata wonde wiyete ha ko goonga ma o ɗum na goonga, hare ɗum na khabar. Si mini joni immo. Hadha lafdhu mufid. Ka immo. Heɗo. An kadi accu so wonsingol yimɓe ɓen. Lafdhu mufid. Kono hada la yuqalu yahtamilu sidqa wal kadhiba. Ɗum ɗo ko insha. Andi haala kan ko imma khabar wa imma insha'u. Insha'u wete sincugol ko kanko wowlo on, imma o yamira mo wone wolande on, ma o haɗa mo. ma o toro mo, ma o kambana mo. Ɗum ɗo wiyataake no gasa ko goonga. Si goɗɗo inma jooni, immo. He, taw si ko ɓe wowli ko, ko goonga. Est-ce que goɗɗo wiya ɗum? Sa wowli min, ala hakkil. O wima ya immo. O imma immoɗa ma saroɗa immade. Idan, insha on la yahtamilu sidqa wal kadhiba. Amma al khabar, fa huwa alladhi yahtamilu as-sidqa wal kadhiba. O wi, "Wa qawluna fi ta'rif li dhatihi," o wi ka konngol meɗen ka anndingol ɗen ko honɗum woni khabar wiɗen li dhatihi, ay kullu ma ihtamala as-sidqa wal kadhiba li dhatihi, ngol konngol li dhatihi, fi honɗum ihtirazan, o wi ko rentagol mimma yamtani'u fihi al-kadhib, mimma yamtani'u fihi al-kadhibu bi i'tibari al-mukhbar, mukhbara bihi, aw mukhbiru bihi. Ko yaltingol pottina ihtiraz. Jooni, sa yewtude ko a faala kan naata e haala kan, e nder haala ma kan a andinay yewteɗon wonde ɗum ɗon kan tawaka. On noon ɗa wawi andinirde ɗum waɗugol condition ji. Si min ni jooni, awa, ɓe mi jannginta ɓen ɗo, ko arooɓe hara no jogii defte, hara ɓe reftoto, hara ɓe ndartay, hara ɓe hunjoto. An ɗiɗo guyuɗiji fof, no woodi ɓe mi woni yaltinde, no woodi ɓe mi faalaaka mi tawe. Hein? Kamin ara ko addorɓe defte, idan ɓe addora defte fof, pottike yalti, ɗum wi ihtiraz, ihtirazat. O wi ɗo ko o wi li dhatihi, o fi yaltingol khabaruji goɗɗi goo, hara, yahtamilu sidqa wal kadhiba, lakin la li dhati al khabar. Sabu honɗum? Be itibari al mukhbiri. Al mukhbir bihi. Aw mimma yamtani'u fihi sidqa, aw sidqu bi itibari al mukhbiri bihi. No woodi khabaruji goo, e nder majji haray tanƴinaaka goongugol. Ko fii honɗum haɗi tanƴine ko goonga woni e khabar on? Ɗar ko wowluɗo on. Ka haqqille, haqqille no jaɓi wonde, hii, o khabar no waawi wonde goonga, no waawi wonde harana goonga. Kono, on ihtimal ɗon ala, fii honɗum? Ndaarugol wowluɗo on. Si jooni neɗɗo mo huutiɗaa haa feƴƴiti, o anndiraa ko fenaande tun. So ari o wolaniima goɗɗum, a hoolataako. Ko honɗum hari hoolaɗaa, hooloɗaa? Naa ko wowlaa kon huutiɗaa, ko wowluɗo on huutiɗaa. No ara yewteɗaa goɗɗum, tawa a tanƴinaaki toon fenaande few. Na felliti ko goonga. Taw na sabu yewtere nde yewtoɗaa nden, hoolorɗaa, ko sabu yewtuɗo ma on. O wi fa masalan, o yi e piide misal, ikhbaru Muhammad ibn Abdillahi bi khabarin. O nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo humputugol khabar, la yumkinu an naqula innahu yahtamilu al-kadhiba bi itibari mutakallimi bihi. Ɗon, si tawi nelaaɗo humpiti en goɗɗum, inni en lette qabru no woodi, immitagol no woodi, hasbeede no woodi, sirata no woodi, aljanna no woodi, yiite no woodi. O royrama, o ƴawi ka asama dow ga, o yi'i malaikaaɓe, o yiidi toon e annabaaɓe, e nulaaɓe, ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ni khabaruji. Ɗon muk, ɗum ɗo gasta wine, en tout cas, ko yewtere, ɓe yewtirino. No waawi, no waawi, ɗum no waawi, no waawi, alaa ɗon few. Fi on ɗum, sabu yewtuɗo on. Hay si tawi ko yewta kon no ŋalɗini, kono si tawi ko yewtuɗo on no holni, alaa ka sikkitoɗaa. Ɗo, sabu hoolagol yewtuɗo on, A goongini ko yewta ko. O wi, "Wa Musaylamatul Kadhab." Musaylamatul Kadhab o ɗo kadi, o ɗo yette sojo, alladhi qala, kanko kadi wi'unoɗo, "Innahu Rasulullahi," wonde wo kanko kadi ko nulaɗo Allah, "La yahtamilu sidqa," konngol makko ngol, ngol tama o ala ton gongugol fes. Konngol ngol ronda on khabaru makko ɗon. Ko gonga o, ko khabar, o wi kanko ko o nulaɗo Allah. Na khabar non, ko ɗum o humpiti. Kono ɗum ɗon gongugol ala wo ɗon hay hunde. Ko fi honɗum? Be itibari al mukhbiri bihi aidan, ko sabu ndarugol sengo humputuɗo en on. Ande ko fenowo. Ko fenowo, ko andiraɗo fenande. Idan, ko o humpitata kon e haray tele gongugol ala ton hay seeɗa. Ala sengo goɗɗo gono e ha ndarale no gasa hara ko gonga ɗum ala ton few. ولهذا لو قال محمد بن عبد الله إنه رسول الله قلنا صدق. Ko ɗum waɗi si tawi nelaɗo Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib so wi ko o nulaɗo Allah, ɗum ɗon ko khabaru non, en wi'ay ko gonga. وإذا قاله مسلمة الكذاب قلنا كذب. Si tawi ko Musaylamatu Kadhab wowli ɗum, inni kankadi ko o nulaɗo Allah, en inna ya feni, ko fenande. والخبر واحد, khabar on ko goto. Laɗo wi, "Inni rasulullahi." Musaylamatu Kadhab wi, "Inni rasulullahi." Mo be humpiti wonde ko nulaɗo Allah. Oɗa en gonginimo, konngol makko ngol ko gongawol, la yahtamilu kadhiba, ngol rondata ko ton fenande few. Oɗa en fennimo, konngol makko ronditata ko gonga few. Ko khabar on ko goto. Idan, wona dhatu khabar on, wona khabar on na e dhati makko fennimo ma gonginimo. Ko honto fennugol mo ngol ma gongingol mo ngol iwri? Ko e humputuɗo on. Ko e humputuɗo on. Bi mana joni hunde. Goɗɗo ara yeeto ma goɗɗum. Wonde ɗum ɗo waɗi. Goɗɗo go kadi ara yeeto ma sifa mum netti. Ɗum waɗi. Oɗa gongina ko wowli kon, oɗa fenna ko wowli kon. Tawa ɓe fof ko ɓe yeeti masalan, goɗɗo ara inama accident waɗi e laawol nokku kaari. Oto e moto fotti ɗon, goɗɗo maayi. Tawa hoolaaki fes. Goɗɗo ara innama accident waɗi nokku kaari. Oto e moto fotti ɗon, goɗɗo maayi. Hooloɗa. Sintiraaki san hooloɗa. O andi ko ɓe yeeti ma kon ko gootum. Khabar on ko gooto. Ko fof ko accident. Ko oto e moto fotti, goɗɗo maayi. Ko fi on ɗum, oɗa jaɓanɗa mo, oɗa jaɓanali mo. Gonginɗa ko oɗa wolan ma kon, a gonginali ko oɗa wolan ma kon. Wona ka khabar woni. Ko yewtuɗo ma on. Ko yewtuɗo ma on. Si oɗa yiɗa hoolimo, a andi ha hande o na fenowo few. Ko wola mo ene ko gonga. Min ɓe, ɓayi ɗum no wawi wonde. Pellet, min ko kaari wolani, min miɗo hooli ɗum, miɗo ɗum, miɗo hoolo ɗum, wona mi hoolo, mi wuuri, mi maayay ɗum. Oɗa ena, ɓay ko on, min on hay o inni mi, ko wonanta mi hoolowo ko so inni Allah ko gooto. Ko e mukhbiru on. Idan, no woodi wolnayɓe ma goɗɗum, a vérifiata few. A ƴetta e acte ki tan. Si ɓe wiima hunde kaari, en, "Ane, awa yoade, awa kita, awa fokkiten, awa mahi." No woodi woɓɓe, si ɓe wolan tun, o ndaari ndi ɗon. Awa gasi, awa ara, inchallah, joni hara mbeɗe ndaarde fii muɗum. O yaha to ina, ono sikka ko hen ɗum awa, o, na kaari, na feno, na ko ɗo wino en kadi hunde kaari. Yawɗen tawɗen na ɗum, na kadi, ɗen andi o. Idan, gongugol khabaru on, E anngal gongol khabar on no waawi wonde hara ko e khabar on tigi tigi. No waawi wonde hara na e khabar on, ko e humputo adduɗo khabar on, egganɗo en khabar on. Tayyib. O wi, wal khabar wahidun, inni rasulullahi, naqulu nabi sallallahu alaihi wasallam, kalamuka haqqun la yahtamilu kadhiba. Wi nelaaɗo on, konngol ma ngol, haala ma ko goonga, ka ala e makka ronitaaki ko wona goonga fenaande few. Wa naqulu li Musaylamatul Kadhab, inna Musaylamatul Kadhab, kalamuka kadhibun la yahtamilu sidqa, haala ma kan ko fenaande, ko ka wawata ronditaade goonga few. Wa hadha bi itibari lil mukhbiri bihi, ɗum ɗo ko taskagol humputuɗo on. Idan fal khabaru, awa noon jooni awa ko wiyete khabar, ma yahtamilu sidqa wal kadhiba li dhatihi. Ko khabar mo wonɗen yewtude fii mum ɗon on, ko tawata khabar on e hoore mum, kañum tigi, no waawi wonde goonga, no waawi ronkude wonde goonga. Wa qila, woɓɓe wi'i, al khabaru ma yasihu an yusafa al mukhbiru bihi annahu sadiqun aw annahu kadhibun. Woɓɓe inni ko wiyete khabar, ko ko tawata humputuɗo on, no waawi siforeede, o wi'e, "Ha, ko a goonguɗo, ma ko a fenoowo." Woɓɓe ko wi'i ko ɗum wonti khabar. O wi misalu dhalik, o wi sifa ɗum, misal mum, wi'e sa wi jooni, "Al ilmu nafi'un." Gandal ko nafay ɗum. Gandal ko nafa. Ɗum ɗo ko khabar. Ɗum ɗo ko khabar. Hadha khabarun, ɗum ɗo ko khabar. Li annahu yasihu an yuqala li qa'ilihi sadaqta aw kadhabta. Sabu no sella ka wi'anen wowluɗo ɗum on, innen a goongi ma innen a fenay. Lakin huna la yasihu an naqula kadhabta. Kono ɗo, en wata wiide o fenay. Fii honɗum? Li anna al waqi'a annahu nafi'u. Sabu ko, ka réalité ko tigi on, tigi tigi on, gandal ko nafay ɗum. Goɗɗo ini, "Ha, gandal ko nafa." Ko on khabar. No waawi wi'eede a wowli goonga, no waawi wi'eede a feni. Kono ɗo wawata wi'eede a feni. Ko honɗum waɗi? Ko ɗum woni réalité o. Ko woni waaqi o. Ko ɗum woni kañum. Parce que ko woodi kon, ɓen inkarul waqa'i min al balaghi. Yani huunde wande nden, haɓɓitagol, a yedday ɗum, wi'a ɗum wona. Ɗum ko jarrabu, ɗum ko tana. A yangoto haa ronka, ɓen, "Kono noon ɗum, kono noon ko kañum ni." No, ɗuman no waɗ, na a sikku tun. O'o. Taw tampin wara mo, hey, ko kañum tigi waɗi, ko kañum ni hino. Ɓay ko kañum ni, waaqi on no holli wonde ko goonga, wawata ko yeddaade. Tayyib. Walaw qulna, "Rahimakallahu ya fulanu." Fa hadha laysa khabaran. Yo Allah yurme ma. Du'a. Kaari yo Allah yurme ma. Ɗum ɗo wiyata ko khabar. Li anna rahima fi'lu madi. Sabu wi'gol Allah, yo Allah yurminima ma, yo Allah yurmine ko fi'lu madi, kono bi maana du'a, bi maana addu'a, yo Allah yurmine, fa huwa bi maana al insha, fala yakunu khabaran. Ɗum ɗon ko maana mum ko insha, wona khabar. En wi ko wiyete insha kon, ko imma yamirgol, ma haɗugol, ma toragol jeeja, ma kambugol. Ɗiɗo fof no wi'e, ko insha. Wa in qulta li ahadi talabati wa huwa ghafilul qalbi, intabi, fa hadha laysa khabaran li annahu talab. Sa wi joni goto e taaliba ɓen, tawi, ɓernde makko nden no hucci, ko sarhan, mo miijaade to, fii, yani ma mo soƴƴaade ka darsu, o alaa e wattande yila. Ayni he, wattan yila. Wattan yila. Ɗum ɗo na khabar. Ɓay ɗum ɗo ko yamiroore. E wi yamirgol, e haɗugol, e toragol, e kambugol, ɗum ɗo wiyataake ko khabar. Wiyataake ha, goɗɗo kammata ma en, ha, si a accaali, en piiray. Wonay o wowli goonga, ma o, na goonga mum. An kadi immo yaha, immanoɗaa mi ɗo. On wowli goonga, ma on wowlaali goonga. La Yusuf. Non ko insha, wona khabar. Fa in qulta ghafala talibu fa huwa khabar. Sa wi, ha, taalibaajo nde no welsindi. Ani sa inni mo, wattan yila, acca welsindaare. Ɗum ɗon na khabar. Sa inni no, ha, o taalibaajo ɗo no welsindi de. Ɗon no waawa nder ko goonga ma himo welsindi, no waawa nder na goonga ma a tooñay mo, a faala wattindinde mo e karamoko makko. Ɗon woni khabar. Kala ka tawata, si vérifiyaama, no waawi taweede ko goonga, no waawi taweede na goonga, hara ɗum ɗon ko ɗum wiyetee khabar. Kala haala tawata i ka lanndi vérification, ɗum ɗon ko khabar. Ko ɗum waɗi, so en ƴetti on qaayida ɗon, kala arɗo enen on jooɗi, tawa na Nelaaɗo, wonaa ka Alqur'aan, toon vérification alaa toon. Taban vérification no ara ka maakuuji Nelaaɗo, ka hadisaaji, kono vérification ko honto o woni? Ko est-ce que ko goonga Nelaaɗo maaki? Wonaa est-ce que ko goonga Nelaaɗo ko maaki kon ko goonga? Vérification ɗaɓɓitete, puisque si a yenna goɗɗo ene, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki. Ene, goonga ma Nelaaɗo maaki ɗum. Ɗon no vérifié, ko hombo yeeti ma? Ko ka Sahih Bukhari mi janngi. A hollin dambugal ngal. Ka Sahih Bukhari o inna, haddathana fulan, qala haddathana fulan, qala haddathana fulan, haa hewta sahaabaajo, haa hewta Nelaaɗo. Idan en anndi, en vérifié, en anndi ɗo ka rewi ɗo fof ko goonga. Kono lanndataake ene, est-ce que ko Nelaaɗo wowli ko, ko goonga? Ko lanto, est-ce que ko goonga Nelaaɗo maaki? Kono est-ce que ko Nelaaɗo maaki kon ko goonga? Julɗo watta ɗum non. Ɗon vérification alaa ton. Kono enen luttuɓen fop, ƴetten qaida. Enen luttuɓen fop, kala arɗo wiima huunde kaari waɗi, ma kaari wi'ima huunde kaari, ma kaari no waɗi huunde kaari, ƴettu ko khabar. Yahtamilu sidqa wa yahtamilu kadiba. Sa ƴetti ɗon a fowtike. Kala ko wowlanaɗa, a ƴettita ɗon kisan pellet wonde ko ɗum ɗo waɗi. A ƴettiray wonde no gasa hara ko o wi kon ko goonga, no gasa hara na goonga. Anndi si ko ɗon ƴettuɗa, a yawata haɓrude yimɓe ɓen. Puisque a vérifié taw, kala ko a waɗe tahqiq, kala ko yewtuɗa, ndaara tawa moƴƴi. Sa anndoyi ko goonga, on tumati ƴettoya position. Sa anndoyi na goonga, ƴetta kadi position goɗɗo goo, hara a yanaali e yimɓe tawata a wi yeeso nga inna he, accane la hakke, min ko kaari yeytinomi ɗum, hari min mi sikkuno on na non o wayi. Kono min ko o wolanimi kon, ko ɗum mi mahi si mi waɗi huunde kaari. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Sa a ƴetti ɗum non tun, kala an arɗo wolan ma o, kalamu la yahtamilu kadiba, yahtamilu sidqa faqat. Wallahi, yani, tuwarritu nafsak. A naada e hoore ma ka tawata a naattan. Si arɗo wolan ma o, an hiɗa hooli. Kala wolanɗo ma, ko goonga, ko ɓen wowli ɗum. Aroya ha woɓɓe go wolani hara ko ɓe yette soɓe, ƴettoya ɗon acte, ƴetta position, yahoya noon ha tawa jaka na goonga. Wona wigol, non, vraiment, hannde tamo tewto ko yimɓe wowlata kon. In ko lawdo waɗa anndude ɗum. Ƴettu qaida, wota tewto ko yimɓe wowlata kon taw. Ko ɗum kan, ko kan haala o faala e wolande ɗo, ka khabaruuji, ko wano noon, ko ɗum, be vérification waɗe e muɗum. O wi ɗo, "Minhu naw'un qad nuqil, tawaturan lil ilmi qad afada." No acce non, no yeeso fuɗɗoɗen yeeso ɗo. Darde won ɗon ni. Almuhim ko woni daɗɗanɗen ɗo kon, ka dalilji. Kala addanɗo ma dalil. Ɓay dalil on haray ko imma ko khabar ma ko insha. En wi si ko insha, insha la yahtamilu kadiba wala sidga. Ɗum ɗon ko huunde feere. Kono si tawi ko khabar, Aw, a vérifié. Ko honno vérifiata? Si tawi ko aaya, aaya Alqur'an, tabutugol aaya on, ɗum ɗon sikke alaa hakkunde julɓe ɓen. Wonde Alqur'aanaare nde jogiɗen ɗo nden, ko timmude tis, nde ɗuytaaki hay harfeere wootere. Mo fiɓi wonde harfeere wootere no ɗuyti e mayre, ɓaawo Nelaaɗo faatagol, no woodi ko ittaa ton, haray o jeyaaka ka julɓe dey, kanko anndi non ko honto jeyra. Tabutugol ngol ko maqtu'u thubuti. Ko honto vérifiirte ka Alqur'an? Mo addi dalil, addi aaya Alqur'an. Ɗum ɗo ɗo, e huunde kaari. Haray mo jogii baraaji ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Dalil muɗum, Allah no wi'i to, o ɗo waɗi ɗum, ɗo waɗi ɗum, ɗo waɗi ɗum ɗo. Ndaarale ko Alqur'aana ɓe dallinori. Ɗo kon to ndaarete, est-ce que khabaru makko on ko goonga ma na goonga? Ko istidlal o, madlul o, ma wajhu dalala. O aaya mo o dallinori. E ko o addi mo o dallinori kon fii muɗum no nanondiri? Ka aaya on no tindina goɗɗum goo to, kanko ko o no addi mo kon fii mum no tindina fii ga, humondira fes. Ko hoore nagge o faala wattande baali. Ɗum non no heewi. Ƴetta hoore nagge ngen haɓɓito seŋay ka daande baali. Yani, woodi buy jogi qadaya ahkam, ɓe adda mas'alaaji ko ɓe faala tabintinnude kon. Ɓaayi hiɓe anndi si ɓe yeeta, addanaali yimɓe ɓen dalilji, yimɓe ɓen sikkitoto. So ari tun a wolani yimɓe haala ni tun. Yimɓe njofooɓe ɓen tun, yimɓe njofooɓe ɓen tun jaɓirta non tun haala. Sifa haala, ɓe ɗo nani ɗo goɗɗo no inna o ziyaara. So a waɗiri ziyaara on fii Allah, a ari nokku kaari, ɗum no ɓuri, a heɓay baraaji ɓuri hajjuuji 100 jaɓaaɗi. Anndu ko habar ni. Argol waɗa ziyaara nde nokkuure ɗo, no ɓuri hajjuuji 100 jaɓaaɗi. Hana non addanaali ma dalil. Naa ka Alqur'aan, naa ka Sunna, naa hay fus. Ko yimɓe njofooɓe ɓen tun jaɓata ɗum. Njofooɓe ɓen non jaɓay ɗum. Ko iskin, Allahu akbar. Allah hokki ɓe. Kono si naa ɗum, jooni no waawi on tigi, si ko kalabanteeɓe ɓen, no waawi ka ɓe addoya aaya. Nelaaɗo no maaki, mo juurike siɗɗo mum fii Allah, masala, malaykaajo yahay habboo mo ka laawol, ko honto fokkutuɗaa? Lan yaade juuroo musiɗɗo an on ɗo fii sabilillahi. Innama awa, Allah subhanahu wa ta'ala yo yaafike mo. Si ko bete so adduno wano ɗum ɗon, hara no addi shubha. Jooni so addani en wano ɗum e misal. Jooni ko khabar. Yahtamilu sidqa wal kadhiba. Jooni honno watte? Ko lanndagol mo kala addanɗo ma dalil. Si ko ka aaya Alqur'aan, a lanndataa ko est-ce que aaya on no tabiti, no selli. Naa ɗum no lannditoɗaa few. Ko ndaarataa ko ma'ana aaya on, est-ce que no nanondiri e ko o faalaa huutorde aaya on ɗon? Ko o faalaa huutorde aaya on. Ko ɗon waawata wonde hii ko goonga, no jaɓini ma jaɓinaaki few. Si ko hadiis o addan ma, tutalibuhu bi amrayni. Awwalan, al ithbatu bi anna hadha huwa qawlu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hadha. Yuthbit. Tutalibu bi sihhati al hadith. Thumma tutalibuhu bi wajhi dalala. A ɗaɓɓiray mo taho, est-ce que o hadis no selli? Wonde ko goonga Nelaaɗo maaki o. O ɗaɓɓita ɗon haa o yeeto ma hii no selli, parce que mo ka Sahihayn, ma ko Sahih Bukhari, ma ko Sahih Muslim, ma sahahu fulan wa fulan wa fulan wa fulan. Tayyib. Salimta min hadha al-janib. Ɗon a hisi. Est-ce que ko o hadis tindini kon e ka naɓirɗaa mo ɗo, ka adduɗaa mo huutorgol mo ɗo, himo gasi e huutoreede ɗo? No waawi nayi hadis on no selli, kono ka adduɗaa mo ɗo, naa ɗo o gollata, ɗo o gollata ɗo few. Si ko ɗon kadi, na ara gasta, ko bee ɗin ɗo ɗi hiɓɓondira, tawa, yani, al-khabaru sahih, wa wajhul istidlal bil khabari aydan munasib wa muwafiq. Si tawi ko ni gerda, e fijirooɓe diina kamɓen, doole maɓɓe ɗe nduytoto. Argol tun daara tawa yimɓe ko miskinɓe ɓe anndaa hay huunde, yimɓe humambinne tun no jooɗi ni e to. Adda qissaaji la zimama laha wala khitam. Qissaaji ɗi alaa ka humi hay nokku. Awa, menen karamo ka amen ma kanno men huunde kaari. Menen men, ɓen amen men nanano ma ka huunde kaari. Majjina yimɓe ɓen ɗon, addana ɓe ko tawata no lundi Alqur'an, lundi sunna no laabi poy. Ana wiigol huunde no ɓuri hajjuuji 100 jaɓaaɗi. Ay, ɗum ko suusugol Allah de. Tawa a tippa hay nokku. So wonaa faale tun majjingo yimɓe ɓen hetta ɓe ɗon, wowla gera ko faala. Torki Allah subhanahu wa ta'ala dandu e majjude e majjineede, e faayude e faayineede, e gomɗingol ko haanaaka gomɗineede, ma yeddugol ko haani gomɗineede. Allah waɗu en moƴƴuɓe, Allah faamin en diina kan no haaniri non. Waati kan kadi gollitirgol jaɓana kon e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Woɓɓe halfinaama ko e wiyaama yo maru. O ƴetti ɗum mbuuɗi, o golli, kono hara halfinɗo ko on anndaa. Naadanii mo intérêt. On intérêt naadi, naadaaɗo ɗo, ko tagi ka o ñaama mo, hara o yeetaaki kadi oya. Taban kalifu mo halfinaama mbuuɗi. No harmi ka o gollitira mbuuɗi ɗin, hara naa e duŋayee halfinɗo mo. Waɗi ko amaana. Si le o gollitiri ɗi mbuuɗi, o njulorii ɗi, ɗi heɓi tono. Tono on ko jombu ɗin jeyi. Yani, si nagge e ɓikkun muuɗum, ko jeyɗo nagge, jeyɗo neene nge on jeyi ɓikkun kun ka. Tono jawdi ko jeyɗo hoore manan kun on ko kanko jeyi. Daganaaki mo ka o ñaama on tono ɗon, hara o diisinaaki jom mbuuɗi ɗin. Jooni non o yangike, o ɓiiri lakkere, ko kanko yahi ɗo soodoyi kartonji ɗin, rondi, waɗi ni, wattiri ni. Ko lakkere makko. La, ɗarmaake, laysa li irqin zalimin haqqun. Aw laysa li irqi zalimin haqqun. Sella ka waɗa mo idafa, sella ka waɗa mo wasf. Laysa li irqin zalimin haqqun. Laysa li irqi zalimin haqqun. Yani, Nelaaɗo maaki lakkere tooñuɗo alaa haqqe, alaa njoddi. A yangike haa kono ko e hoore tooñe. Mara toon fes, on tigi ñaami ɗum ɗon, are o ñaami haqqe. Ɗum noon no heewi hannde halfinteeɓe inna, no ɓay taɗi mbuuɗi waalor ɗo ni. Tino hati si mi ƴetti ɗo jooni, mi sensiɗi ɗo, mi waɗi, mi wattiri, mi wattiri, wiigol ɗo lebbi tati, lebbi nayi. Ɗo yo artu ɗo haray mi ɗum anndi ke mi sensite kadi mi wattari, o anndata. A jam fike. Ko ɗon noon ɓe taƴa wonde tokka, taƴa, tokka, taƴa, tokka, taƴa, no ronka ɓe ka tokka. O ara inna, ko on mura noon, wallahi, alhaali on. O fawa alhaali. Alhaali rewi e muɗum. Allah hawre en e salam. Jazakumullah khair.